Jam hiire mon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe e dingiral Jamma Bela. En ngarti haa hannde e jokkude ɗo daarol daawngol ngonnoɗen e dow mum. Da wi, an ka faamuya banna, an ka sirru bora, laamu men gasi, sirru men sattima. Caggal nde da anndi laamu mum boni, ko Allah hokkuno ɗum gasi, o felliti noon yaade, mawloyaade to Hamdallay. Da yehi Hamdallay. O yetti, o wi, Amadou Seeku Lobbo, Allah en ko ɗiɗo walla? Amadou Seeku wi, subhanallah. Da wi, so tawi ko ɓe ɗiɗo mi ɓenna, sabu mawɗo wondi koye Fuutanko. Aɗa anndi min ɓurno ma doole, ittuɗo mi segu o heƴata e ma. Amadou Seeku Lobbo wi, Allahu Akbar. Allah tan woni mawɗo, ko kanko woni tuugnereɗo. O jibinaani, o jibinaaka, o laataaki wonande mo paso hay gooto. So tawi a jaɓi Allah ko gooto, a naati diine Islam, hay huunde ittataama e Hamdallay so wonaa ko laamɗo yamiri. Da wi, mi jaɓi tuubde, mbiɗa naata diine Islam. Amadou Seeku Lobbo noddi Hamdallay naaɓe. O wi ɓe, jooni fodoore Allah nde yetti. Da Seeku Umar to Fuuta Tooro itti mo segu, o ari moolaade ɗo e Hamdallay, o wi omo tuuba, omo naata diine Islam. Hamdallay naaɓe mbi, ko ndonkunoɗen e makko ko, o ari moolaade haa e men, o jaɓi, mbaawten tan ko bismaade mo. Amadou Seeku Lobbo tuubni mo, inni mo, inniri mo Ali walla Aali. Seeku Umar winndi ɓataake faade e Seeku Amadou. O wi, keefeero gonnooɗo segu o, o dogi. Mi nani o yehi Hamdallay. Tuumnu mo. Amadou Seeku Lobbo heɓi ɓataake o. O noddi Hamdallay naaɓe, o janngi ɓataake o. O wi ɓe, Seeku Umar to Fuuta Tooro winndi oɗo ɓataake. O wi omo riddi keefeero gonnooɗo segu, o nani on woni ko ɗo e Hamdallay, yo en tuumnu mo. Watulaaɓe ɓe mbi mo, Amadou Seeku Lobbo, Hamdallay gila diida, diidira ko diine Islam. Gorko resata ɗo taw joofnaani Quraana, debbo resataake ɗo taw joofnaani Quraana. Haa hannde en ngonaa juulɓe. Ma Fuutanke ummo Fuuta, wiya en tuubnu keefeero na? Haalan min so tawi Allah o ko gooto. Ko kanko ndeweten walla ko Fuutanke o ndeweten? Kaan haala muusi Amadou Seeku Lobbo, fitina naati mo. O jaabti Seeku Umar ɓataake. O wi Seeku Umar, Hamdallay keefeero waalaani heen, woni ɗo ko Ali. So tawi ko diine Allah pellanta, wonaa Hamdallay naaɓe mbiyata yo tuubnu keefeero. Diine fellirta tan fetel. Wonaa ɗum itti on Fuuta. Itti on Fuuta ko oɗon pella yimɓe, oɗon keɓta jawɗeele mumen, oɗon mbatta ɗumen maccuɓe. Seeku Umar janngi ɓataake o. Fuutanko fof metti. Ɓataake o muusi Seeku Umar sanne. Fitina naati mo. Seeku Umar wi, o pullo koy kulɓiniiɗo koy. Farba Guwa turi leydi Luuki. O wi, Makka wulle leele, Makka wulle leele ngay, ñiiwa alaa gaynaako. Kinne mo wonaa yawaare, koofne mo wonaa hutaare, cellal ina mbeli kono mbeeɓaani, mo Allah foɓɓani kala leewo. Beeli tuɗi ƴooge, ndeke neene ma ƴoogi malaandu jam. Mo ene fello hokka ndimaagu, tawa tampaani, warñaani, lorlaani. Seeku Umar Tijjaani, Koddo Adama Ayse, Elimaan Sire, Samba Demba Ali Muttar, koɗo subaka, joom wuro naange hoore to Halwaar. Farba wi, en ngummiima Fuuta, eɗen pella diine Allah, en ndiddi keefeero, mawloyiima to Amadou Seeku, o winndiima ɓataake, a jiimi e ɓataake, a wi o pullo koy ko kulɓiniiɗo koy. Haalan Fuutankooɓe, so tawi Allah mo pellanta o ko goonga, walla mbiya a suusa, njamira bannde en ɓe, yo koot njoloya kolaaɗe mumen, pale mumen njalti. Kaan haala muusi Seeku Umar, o naati fitina. O jaabti Amadou Seeku ɓataake. O wi, keefeero gonɗo to ma o, tuumnaama walla tottaami, mi tuumna mo, mi tottirma mo. Amadou Seeku heɓi ɓataake o, o janngi, o haalani Hamdallaynaaɓe. Hamdallaynaaɓe mbii, ma Fuutanke ummo Fuuta, wiya en tuumnu keefeero walla totten ɗum tuumnu keefeero na? Yalla en ngonaa juulɓe na? Amadou Seeku jaabti ɓataaku Seyku Umar. O wii, mi wiino mo keefeero alaa ɗo e Hamdallay, woni ɗo ko Ali, Da alaa ɗo. Jooni mbiɗa yo mi tuumnu mo walla mi tottuma mo tuumna mo. Mi tuumnataa mo, a tuumnataa mo, omo waali Hamdallay. Seyku Umar jaabti ɓataake o Amadou Seeku. O wii, so burgu ɓeeɓi, leydi ndi sojji, kolce dimaaɗe cuusi memde leydi, ko mi garoowo Hamdallay. Amadou Seeku jaabti ɓataake o Seyku Umar. O wii, so burgu ɓeeɓi, anndan ɗum ɓuri bonde koye mon. Ma yiɗ burgu heewa ndonka. So burgu ɓeeɓi, a ari Hamdallay, lekki fof ma mi waɗ ɗon 100 sagara, sagara fof ina waɗɗi ndimaagu, ina wakki gaawal. Seyku Umar jaabti ɓataake Amadou Seeku o. O wii, ɗo mbaɗɗa 100 sagara fof, ma mi waɗ ɗon 1000 maleyka. Ɓatakuuji ɗi ñaaɗi, ɗi metti, fitinaaji naati. Nden yehi haa burgu ɓeeɓi. Seyku Umar wii, Fuuta, Fuutankooɓe mbii naam. Seyku Umar wii, lajal ngal yonti, eɗen njaha Hamdallay. Fuutankooɓe pini subaka, ɓe mbaɗɗi pucci. Ɓe ngummi Segu, ɓe payi Ke Masina. Ɓe njawti, ɓe tiindi Tegengu. Ɓe ɓenni, ɓe payi Mura. Ɓe njawti, ɓe payi Jenne. Ɓe tacci maayo, ɓe payi Ñaala. Ɓe ɓenni, ɓe payi Saare Soni. Ɓe njawti, ɓe tacci maayo Joliba. Ɓe ɓenni, ɓe payi Mopti. Ɓe njawti, ɓe ngari e Teykiri. Ɗon ɓe mbaali. Seyku Umar wiya ñaagi Allah hoto jeyngo huɓɓu hakkunde Teykiri Hamdallay, wiya sirru o ina ɗon haa hannde. Amadou Seeku tini Fuutankooɓe mbaali ko Taykiri. O ñaagi Allah ƴiwonde waali toɓde. Conndi Fuutankooɓe fof leppi, cerɗi fetelaaji keewi ndiyam. Amadou Seeku wii Hamdallaynaaɓe, Fuutankooɓe ina mbaali Taykiri. Ɓe ngari ko yande men. Paloyɗee ɓe hoto ɓe naatde Hamdallay. Hamdallaynaaɓe mbaɗdi pucci mumen, njani Fuutankooɓe. Ɓe mbari ko heewi e Fuutankooɓe. Fuutankooɓe lonciri haa ngoɗɗi. Farba Guwa turi e leydi Loohi, wi Makka wulli leele e ngayi, ñiiwa alaa gaynaako. Kinne mo wonaa yawaare, koofne mo wonaa hutaare. Kelle Allah ina mbeli mbeeɓaani, mo Allah foɓɓani kala ma leew. Beeli tuuɗi ƴooge, ndeke neene ma ƴoogi malaandu jam. Mo ina ferlo hokka ndimaangu, tawa tampaani, warñaani, lorlaani. Seyku Umar Tijjaani, Kodda Adama Ayse, Elimaan Sire, Samba Dembaali Mutta to Halwaar. Koɗo subaka, joom wuro naange hoore. Tooroodo, haaɗi haaɗma yo haaɗ ɗo guri kaaɗi. Bannde en ɓe tampi, lorli. Maayɓe keewi. Yamirɓe yo ɓe koot. Seyku Umar wi, fodoore Allah nde haytata. Njaharen koye baawɗe Allah. Ko Allah jogii doole. Seyku Umar salligi, o werti nguru makko, o jooɗi, o nangi kurus makko, o ñaagi Allah. Henndu sooyi, duule mbeɗi, ƴiwonde nde silti. Naange yalti. Seyku Umar wi Fuuta, mo fenara o wi kam, njuuleten sallifana ko Hamdallaay. Fuutankooɓe liiri comci mumen haɗi njoori, ɓe tirbiti fetilaaji. Taykiri woni e naange hoore, Hamdallaay woni e jamma. Fuutankooɓe ceŋani dimaaɗi mumen gafa keeci, haɗi ƴakka gawri, haɗi teeɗo. Ɗoon waaw haala en ɓe mbiyata, eede beede tonngu maayel, ɗi ngubba, ɗi ngalɓo, gubbooji gulli gawooji kenaale. Ɗi kaara, ɗi mbonna ɓoggi, ɗi keyla, ɗi mbonna innde joom majji. Fuutankooɓe kaɓɓi hirkeeji, ɓe njaɓɓi alkabeeje, Fuuta waɗɗi e majji. Ɓe njolbini taltali, ɓe njaaɓani Hamdallaay. Fuutankooɓe ngari kurli Hamdallaay. Hamdallaynaaɓe pini subaka tawi ina kurla. Conndi duki hakkunde Fuutankooɓe e Hamdallaynaaɓe. Ñande mum, Fuutankooɓe pusi Hamdallaay. Amadou Seeku e Daa njalti Hamdallaay, ɓe payi Mofti, ɓe telli e maayo Deboy. Daa wi Amadou Seeku, laana nana e tufnde he, njolen heen, kettiren rewo. Ɓe njoli e laana he. Daa wi Amadou Seeku, Amadou Seeku wi naam. Daa wi, sinno neɗɗo ina anndunoo mo jokkita balɗe, wattan ɗum sehil, tinnoto e mum. Ko men ko ɗo haaɗi. Fuutankooɓe ɓoori comci mumen tekki, ndoondi fetilaaji, ina njino, ina payi e laana he. Tan gaw fooɗi laana ka, ka wayno kural fetel ni, ka sayti haa hakkunde maayo, ka turi hoore, ka muhi. Ɗoon ka majji. Fuutankooɓe nduttiri e Seyku Umar. Ɓe mbi Seyku Umar, Seyku wi naam. Ɓe mbi Amadou Seeku e Daa, laana maɓɓe yooliima e maayo, ɓe majji. Seyku Umar wi, ko ɓe ndokkanoo ko ɗoon haaɗi, ɗoon Allah haanni ɗum. Fuutankooɓe njuuli sallifana Hamdallaay. Laamuuji Maasina fof ndenndi, ɓe mbaɗi batu. Ɓe mbi so en ngummanaaki o Fuutanke, o haaɗata tan e Hamdallaay. O haɓatnoo ko e heeferɓe, o acci ɓeen, jooni o watti haɓde ko e juulɓe. So en dartaaki, Maasina fof o laamoto ɗum. Laamuuji Maasina fof ndenti. Laamu Banjagara, laamu Gaawo, e ko nanndi heen. Ɓe tafi konu, ɓe njani e Fuutankooɓe. Ɓe pelli Fuutankooɓe, haa ɓe ngaddi Fuutankooɓe e haari Dagambere. Maasina ina fella, Fuuta ina fella, haa Fuutankooɓe ngabbi haayre Dagambere nde. Nde Seyku Umar ummotonoo Fuuta nde, o wiyanoo mo yo wattu hakkille makko e haayre. So arii e haayre, yo anndu ko hokkanoo gasii. O miilnoo ko haayre ina Madina to funnaange. Seyku Umar yii ɗoon pullo kaaɗo. Seyku Umar wii pullo, ɗo no wiyetee? Pullo wii, ɗo wiyetee ko Dagambere. Seyku Umar wii, "Han? Ko ɗo woni Dagambere?" Hakkille makko ari e ko wiyanoo ko. Seyku Umar wii, "Fuuta?" Fuutankooɓe mbii, "Naam." Seyku Umar wii, "Mi duwaniima on. Kala ɗo Fuutanke yehi, yo Allah hokku ɗum no wuurdi. Kono njiɗee banndon en, njiɗee koye mon, ndiiwee leñam leñamaagu hakkunde mon. Min ko Allah hokkunoomi ko, ko ɗo haaɗi." Maasinankooɓe kurli haayre nde ina pella, ɓe ina teena leɗɗe, ina kurla haayre nde. Ɓe nduppi haayre nde. Seyku Umar salligini, juuli, o jooɗi, o nanngi kurus makko. Fuutankooɓe mbii, ɗoon Seyku Umar majjiri ɗumen e haayre nde. Kono Maasinankooɓe mbii, ko e dow haayre nde Seyku Umar gaañi. Tijjaani Aamadu ɓii mawniiko, nde yecciti yiyaani mo, o wii, "Holto baabam woni?" Ɓe mbii, "Baamma ina dow haayre o." Ɓe mbii nde Tijjaani ari e haayre nde, lewlewndu jeyngol e cuurki ina duumtoo, kelle lewlewndu jeyngol ina kartoo. O fooɗi taltali haa puccu ngu ƴeeri, o ƴoɗɗi ngu jamɗe, ngu wii ñayi, ngu juroyi e dow haayre to. O tawi Seyku Umar ina gaañi. O fali mo e puccu, o faari mo Banjagara, Ɓe mbi ko toon o maayi. Masinankooɓe mbi nde Hamdallahi diideteno nde, ɓe ñaaginooma Allah kala ko naari Hamdallahi ko aldaa e diine Islam, ñande mum yo Hamdallahi fus. Ko ɗo daarol da haaɗi. Tawi windananno en ɗum ko jinnaaɗo men Bayla Coulibaly to cuuɗi men Horkodira. Tawi kadi haa hannde o wi hokkunoomo daarol ngol ko biyeteeɗo Diawoy Dieye to Horkodire. Wonno ko e hitaande 1986. Kono noon ngol gasi winndeede ko hitaande 1992. Ɗum noon ko mawɗo men Bayla Coulibaly to Horkodire winndunoo nde ɗo deftere. Tawi tarno noon ɗum ko musidɗo mon Hamidou Ndiaye, haa hannde to cuuɗi men Horkodire. Ɗum noon Allah jaaraama, on njaaraama.